E dono Idi Diallo nan ɗo dari kadi kewa sownude fedde nde. Abou Dia en nan ɗo dari, kala no ɗum darortono e hanki e hicca ñande ko noon darori. Ɗum wima noon kadi bisimilla mon kadi e Madina Gounass. Wallahi, Allah jarama, a jarama. Allah jarama, on jarama, sukaaɓe. Wallahi, eyyi, ko noon, Bourkal, a salminaama, a juuraama, hol miijo ma, hol yiyannde ma tan? Salmitima mo, mi juurima moɗon. Denndangal ngal waɗi fayida, danorgal waɗi no woowi waɗde. Gila hanki tawi hannde arani, wonno kadi ne waɗi duwaw, kadi ne waɗi pellital. Eyyi, on mbaɗi ñalawma o, ñalawma arti banndum. Fedde nde nootiima. Oɗon darde e banndiraaɓe mon rewɓe Billal Biram Jibi rewɓe ngosta ngaari seemeɓe rewɓe ɓe lelaki lelde sakuji poɗɗe poɗɗata doge ɓe duttata hen poolama. Daraki e jeere Madina Doɗel, ene mbiya fedde amen en fof min liɓata. Alhamdulillahi, hamdallahi ari, alhamdulillahi. Dar Salam naaɓe ngari, alhamdulillahi. Mauritanie naaɓe, Sénégal naaɓe keɓi. Eyyi, golle ɗe ndewi normal, hay hunde mankani, ñamama, yarama, alhamdulillahi, jewtama, yimɓe nan jewtane njala. Ñalawmaji ɗi, ɗi jirlima, ɗi jirlitima, ɗi garti kadi ha ɗo e Madina Doɗel. Eyyi, Allah jarama, on jarama, hunde waɗi fayida. Allah, on jarama, Allah jarama, on jarama. Ok, merci. Tinnima, on jarama.